أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe an julɓe tedduɓe teddirɓe l'Islam, ɓaawo yettude subhanahu wa ta'ala, on bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata, okkorayɗo mo haysi a toraaki mo, wona fe si a torike mo. Ɗen toromo yo Allah okku en moƴƴere makko nden aduna ɗo, o malno en yawmal qiyama, o sollana ɓiɓɓe lagine ya rabbal alamin. Ɓaawo ɗum ɗon julɗen e o ɓurnaaɗo tageefo, Allah tagi ko tagi kon fof o ndaari o tawi ko Muhammadu ɓurani mo. O inni si tawi tun a feeway ko be iwtira ɓaawo o ɗo. In tuti'uhu tahtadu, sa ɗoftike mo haray a feewi, sa ɗoftaaki mo haray a feewaari. Si tawi kadi a yiɗi Allah ko be iwtira ɓaawo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah waɗu en jokkayɓe Muhammadu ka golle makko, ka kuuɗe makko, ka konnguɗi makko, e ka golle makko, ya rabbal alamin, o waɗa en ka ley drapeau makko yawmal qiyama. Ɓaawo ɗum ɗo, du'ano ɓeynguure makko nden e sahaabaaɓe makko ɓen fow, e kala wonɗo e laawol ɓeeɗo, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Ɓaawo ɗum ɗon, en fotti hannde kadi, inchallahu, ka page meɗen Facebook, Laawol Kisal ɗo. Inchallahu, fii darse men wowu ɗon, ko ɗum woni ko yowondiri at-tahara, ka juulirde meɗen Masjidu Ibadur Rahman, Bruxelles, e nder Laken. Haray mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, nawnuɓe ɓen yo Allah jonitu ɓe cellal, jogaaɓe ɓen yo Allah hon jontu ɓe hoore maɓɓe, ɓittiɓe ɓen yo Allah hon hoynan ɓe, sattiraaɓe yo Allah hoynan ɓe. Maaporɓe peewal ɓen yo Allah hon fewnu ɓe, fewuɓe yo Allah hon tabintin ɓe, yo Allah fewnu kala ɓoyliiɗo, ya rabbal alamin. Yo Allah okkor kala mo jogaaki, yo Allah ɓeydan kala jogiiɗo, yo Allah hon waɗan ɓe barki e muɗum kadi e hijaabu wonande jogiiɓe ɓen. En toriki Allah mawɓe meɗen ɓen fop, meɓɓe faati ɓen fop, yo Allah hon fewnu en enen yaafooɓe. Ko ɓe hawrondirno e sawaaba, yo Allah waɗu joddi aljanna. Ko ɓe woopuno, yo Allah yaafor ɓe sabu yurmeende makko. Enen kadi yo Allah okkor en ko du'ano en ɓaawo meɗen. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ado mi naatande yewtere nden, on weltanaama, on sannaama, on jarnaama. Balle ko waɗɗon kon e ko wonɗon e waɗude kon kadi, inchallahu, fii no waaweten soodirde o nokku meɗen ɗo, Masjidu Ibadur Rahman Laken ɗo. Haray en weltanike fuu jawle ɗen kala ka iwre e aduna on kon fop. Haray mi tentinay ɗo hannde banndiraawo meɗen gooto, neñiraawo meɗen gooto, maaketeeɗo Hajja Sadio Bari, wonɓe e nder Lille. Allah subhanahu wa ta'ala on newnanno ɓe, ɓe waawi mooɓindirde, ɓe mottindiri sonnaaɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓe wonɓe tele Lille ɗon, ɓe jonnindiri juuɗe, ɓe walliti en fii ko waaweten soodirde juulirde nden kon, ɓe hewtini en nga mbuuɗi, ɗi ari haa e juuɗe président meɗen on, président communauté on, El Hadj Souleymane Ba. Inchallah, ɓen ɗon ɓe hewtini mbuuɗi ɗin e juuɗe meɗen, ɗum haray ɗi yahuno tele 830 euros. Ɗe inna ko alhamdulillahi wa shukru lillah. Yo Allah yoɓu neeniraaɓe ɓen e adduɓe mbuuɗi ɗin e wonɓe sabu e mooɓindirɓe ton fop, mo be mo mbuuɗu mum naati ton fop, yo Allah waɗan on joddi muɗum hara ko aljanna. On weltanaama, on jarnaama, on sannaama. Haray buy addi kadi, mi alaa sidde fof, inchallahu, en aroyay ka janngoyte lisɗi ɗin waɗɓe ɓen fof. Ko iwri Amérique, ko iwri Australie, ko iwri Canada, ko iwri France. Kala toriiɓe du'a ɓen, inchallahu, fii muɗum ko Allah waawi huntude haaju bani Adama, yo Allah huntu haajuuji mooɗon. Ko miijiɗon fii muɗum kon, tambitiɗon fii juulirde nden, yo Allah waɗan on joddi muɗum hara ko naatal aljanna, ya rabbal alamin. Ɓaawo ɗum ɗo, inchallahu, muqaddima, haray hannde yewtere meɗen nden, nde waɗirnoɗen non programme on, ɓaawo en yewtude fii fiilayeeru ndun, yewtuɗen hanki fii ƴiiƴan ɓesngu ngon, ko ɗum woni jibingol ngol. Hannde ko yewteten ko fii ƴiiƴan ko wiyetee kon al istihada, ko ɗum woni jagagol, woɓɓe ina jargagol. Bi maana ƴiiƴan yaltay ɗan, hara ɗan mara saa'i, na saangi fiilareeyu, na saanga jibingol ɗan yaltata. Ɗan yaltay ni tun hara sonnaajo on waawata ɗan kalde, fayda hara hay o annda ko honɗum woni ko woni yaltinde ɗan. Ko ɗum wiyetee sonnaajo on himo jagaade, ma woɓɓe ina himo jargaade, bi maana hino yalta tun e makko. Ko ɗan ɗo fii mum yewteten hannde, ko honno sonnaaɓe ɓen gerdata, buy no jogii problème fii ɗan ƴiiƴan ɗo, inchallahu wa billahi tawfiq. Ko ko wiyetee istihada, wo ko ƴiiƴan yaltayɗan e sonnaajo jokkondirayɗan kadi. Ɗan ɗo kadi haray hinaa ɗan fiilayeeru, hinaa ɗan ƴiiƴan kadi jibingol. Ko addata ɗan ɗo ko sabu nawnaare, sinaa sabu nawnaare, hara ko sabu ko sonnaajo on ƴettata lekkeele ɗen kon fii wata o jibin, maa ɗum ɗan ɗo ko ƴiiƴan bonɗan tun woni ko yaltata. On anndi ƴiiƴan fiilayeeru naa ƴiiƴan bonɗan goy. Ko ɗan jargagol ɗo, ko ɗa ɗo woni ƴiiƴan bonɗan ɗan. Goɗɗum kan no waawande hara ko ɗaɗum woni ko taƴi e makko, ko ɗum woni e yaltinde ɗan ƴiiƴan ɗo. Goɗɗum kadi no waawa wonde kadi hara ko sabu lekkeele ɗe woni e ƴettude ɗen, ko ɗan woni e yaltinde ɗan ɗo. So accitoyino lekkeele ɗen hannde kadi, o faalaama jibingol, hannde kadi noon o heɓa perte wi moolanaangi. Jooni noon ko honno laaɓirta ɗan ɗo? Ko adii kon taw toɓɓere nden, ko honno waawetee senndindirde hakkunde ɗan ƴiiƴan ɗo e ƴiiƴan fiilayeeru nden? Toɓɓere wonde très important. Jentitoɗen moƴƴa. Go'o, ƴiiƴan fiilayeeru non ko ƴiiƴan ɓalejan tekkuɗan jogiingal barngol kadi luuɓungol. Ko ɗum woni ƴiiƴan fiilayeeru non. Go'o hiɗan tekki, ɗiɗi on hiɗan ɓawli, tati on hiɗan ukko kadi. Ƴiiƴan fiilayeeru non. Amma ɗan ƴiiƴan ɗo, ɗan ɗo go'o go'o on taw ko ƴiiƴan selbuɗan taw. Ɗiɗi ko boɗejan kadi. Tati on kadi ɗan mara barngol few, ɗan luuɓa few. Ɗa ɗo wona fiilayeeru, wona jibingol, ɗan ɗo ɗan lootantaake lonngal. En yi'ay jooni ko honno lootoroyte. Ko honno ndi senndindirta ɗan ɗiɗaɓun ɗun kadi, ƴiiƴan fiilayeeru jun ko yaltata ka senngo dow rennga. Amma ɗan ƴiiƴan ɗo ka yaltata ka ley rennga. Tati, ko honno waata ɗan senndindirde? Ƴiiƴan fiilayeeru jun ko ƴiiƴal cellal, ƴiiƴan wonɗan normal, yaltay ɗan kadi e saa'i anndaaɗo. Balɗe 6 maa balɗe 7, maa 15 maa 17, haa ka hattoyi wo. Amma ɗan ƴiiƴan jargagol ɗo, ko ƴiiƴan nawnaare, ko ƴiiƴan bonɗan, ɗan yaltay kadi saanga hara sonnaajo on anndaa ko honde tuma woni ko ɗan arata. Ko ɗum ɗo woni ko senndindiri ɗan. Surtout premier point on, ƴiiƴan fiilayeeru hino tekki. Ƴiiƴan fiilayeeru kadi, e hoore ko ɗan tekki kon kadi hiɗan ɓawli. E hoore ko ɗan ɓawli kon kadi haray ɗan ukkoto seeɗa. Surtout ka fuɗɗagol ka début, les trois premiers jours, haray hiɗan ɗuuɗi, hiɗan tekki, hiɗan ɓawli, haray hiɗan ukko. Ɗan ɗo ka ɗan ari wo fodde sifa ɗan ɗo on hino arde, haray yo sonnaajo on anndu ko fiilayeeru makko nun. Ɗon na balɗe 3, na 4, na 5, na 6. Ko innanɗen 6 maa 7, ko ɓuri ɗuuɗugol e sonnaaɓe ɓen kon, ko 6 maa 7. Si feƴƴitoyi ɗon non, hara ko ɗan ɗo woni arde, ko ya jokku. Amma ɗan ƴiiƴan ɗo, ko ɓeydata kon perte, ɗan ɗo go'o go'o on ko boɗejan. Ɗiɗi ɗiɗi on kadi ko selbuɗan. Tati on kadi ɗan mara kadi bargol. Ko ƴiiƴan normal woni e arde. Ɗan ɗo ko sabu nawnaare, maa taƴugol ɗaɗɗun e on tigi, maa sabu lekkele ko wona ƴetteede. Si ɗun ɗon feƴƴi, jooni non sonnaajo on himo jogii alhaaliiji tati. No waawata senndindirde ɗan ɗo, ko honno won ƴettata position makko on kadi e ɗan ɗo kadi. Alhaaliiji tati. Go'o, alhaali arano on, si tawi sonnaajo on hara hino anndi aada mun on, ko balɗe 5 maa ko balɗe 6, ko fewndo honto o fuɗɗotoo fiilagol. Si tawi himo anndi ɗun ɗo, wallahi haray hoyanii mo moƴƴa. Bi ma'ana, hara himo anndi alhaali makko on, alhaali fewndo mo fuɗɗotoo fiilagol. Si mo anndi o alhaali ɗo, kala ƴiiƴan arɗan fewndo ɗon, ko considerata ɗan ko ƴiiƴan fiilayeeru. Hay si tawi non ko ɗan ɗo. Si tawi ko e nder on période ɗon, masalan ko fuɗɗotooɗo à partir les premiers lewru be lewru. Si tawi ɗan ɗo ukkitorike nder ɗon, o consideray ɗan ko ƴiiƴan fiilayeeru. Ko ɗum ɗo woni alhaali arano on. Himo anndi aada makko on kadi. Si tawi non aada makko on ko balɗe 6 kay, timmoyi wo 6, o considerata kanko woni e arde yeeso ton. Si wonaa hara toujours ko ɓalejan ɗan, tekkuɗan ɗan, niɓɓituɗan ɗan kadi, ukkotooɗan ɗan. Ɗon hay si aada makko on feƴƴoyi, o continue. Amma non si goɗɗan goo ukkitike e nder période on, ɗon haray ko yo considéru ɗan ukkitiiɗan ɗon ko ƴiiƴan fiilayeeru. Ko ɗum woni alhaali sonnaajo arano on. Alhaali sonnaajo ɗiɗaɓo on, ko honno? Ko yo waawu hara kanko o mara aada. O anndaa tigi tigi on ko le 3, wonde no ara le 3, wonde no yaha le 5, wonde wona le 7. Kono sonnaajo on ko sonnaajo ƴoƴuɗo, finuɗo, himo waawi senndindirgol kadi hannde kadi alhaali ƴiiƴan ɗan. Si tawi oɗo himo waawi senndindirde état ƴiiƴan ɗan kadi, ko oɗo hanna, ko honno o gerdata hannde kadi? Oɗo ko sabu senndindirgol ƴiiƴan ɗan o waata yaltugol e fiilayeeru ndun. O ndaara o tawa ɗan ɗo on ko jagagol ngol, bi maana ko jargagol ngol, afwan. O ndaara tawa ɗan ɗo ko fiilayeeru ndun. Bi maana, fodde himo yi'ude ko ɓalejan niɓɓituɗan ukkotooɗan ko fiilayeeru. Si goɗɗan ari hara hinaa ɗan ɗo, himo anndi hinaa kanjum. Fodde balɗe 6 ɗen maa balɗe 7 ɗen haray timmoyaari. Ko ɗum woni alhaali ɗiɗaɓo on. Si tawi hara himo o anndaa aada makko on, kono kanko mo waawi senndindirgol, yafe, o anndaa aada makko on, kono mo waawi senndindirde hakkunde ƴiiƴe ɗen. Ko facile, ko simple kadi. Mi fillito moƴƴa moƴƴa mantoɗen neeniraaɓe tedduɓe. Ƴiiƴan fiilayeerju ɗan, go'o ko ɓalejan, ɗiɗi ko tekkuɗan, Tati kadi ko haray hiɗan ukkaade kadi. Hiɗan ɓawli, hiɗan tekki, hiɗan jogii barngol añiningol. Ɗan ɗa ko ƴiiƴan, ɗan tekka, ɗan ɓawla, ko boɗejan, ɗan ukkotaako. Si ko ɗan ɗa ari, anndu ko fiilayeeru. Si tawi ko ɗan ɗa ari, anndu haray ko jagagol. Ɗan ɗo non haɗataama hay e huunde wano yiirete yeeso ga. Woni alhaali sonnaaɓe ɗiɗo. Alhaali sonnaajo tato on, ko won alhaalijo hara tigi tigi on ko sonnaajo mo finana huunde nden. Yaafo ɗon si mi wowliri non. Bi ma'ana, o annda aada makko on. O annda ko honde tuma o fuɗɗoto. O annda kadi ko balɗe jelu. O senndindira kadi hakkunde ƴiiƴe ɗen. Ko ɗo non sonnaaɓe ɓuri ɗuuɗugol goy, yaafo ɗon. O annda go'o, o senndindira hakkunde ƴiiƴe ɗen. O annda période makko on kadi, woni e ɗiɗi. O annda kadi ko combien de temps nde o fuɗɗoto ma nde o lannoto. O wawa, kanko mo tanki tun hino arde himo muññi ɗon, hara gorko on no ñuubi ɗon kadi fanki bude kadi. Jooni non oɗo ko honno gerdata? Oɗo ko yo ƴettu alhaali sonnaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Balɗe 6 ma balɗe 7 e point. Kala ko arti ɓaawo ɗon haray on compte pas. Haaju meɗen haray alaa e ɗum ɗon ko yo looto o juula. Lanni. Parce que o annda kanko. Jooni non ɓay o annda ko enen happanta mo. O ndaara kadi banndiraaɓe makko ɓen. Jaaja makko, ma miñan makko, ma yumma makko. Ɓen non ko balɗe jelu woni e fiilaade. Ko 6, o ƴetta 6. Ko balɗe 7 ɓe woni e fiilaade, o ƴetta balɗe 7. Oɗo ko o alhaali ɗo yaarata. Ka ɗen ɗon timmi wo, ɓattiiɓe mo ɓen ka famille, haray hannde kay kankay ko yo looto o juula. On anndi ɓe inni wo yo jombu sonnaajo jiidotooɗo jiido ɗon. Jooni non ko honno goɗɗo anndirta sonnaajo ko o jiidotooɗo? O honno o jombaaka taw? Ɓe inni wo ko ya ndaaro yumma makko, ma ndaara jaajiraaɓe makko ɓen, ma miññiraaɓe makko ɓen, ma yaayiraaɓe makko ɓen. Ko ɓuri heewugol kon, si tawi yumma makko no jiidi moƴƴa, banndiraawo makko honno jaaja makko, ɓee ɗo no jiidi, ma yaaya makko en, ɓee ɗo ma neene makko to soko en, ko ɓuri e heewude kon haray kanko kadi ko jiidotooɗo. Hino waawi non aroyde contraire on few, kono ko ɗon wonta référence on, ko jiidotooɗo ma na jiidotooɗo. Wallahu alam. Ɓee ɗo alhaaliiji tati sonnaaɓe gerdata e ɗan ƴiiƴan ɗo. Si mi fillito, si mo anndi aada makko on, ko yo gollitira aada makko on. Kala ƴiiƴan arɗan fewndo ka wooyiide fiilayeeru no, yo considère ko fiilayeeru. Haa ñande balɗe makko ɗen timmi wo, o looto o juula. Go'o. Ɗiɗi, o annda aada makko on, kono non mo waawi senndindirgol ƴiiƴe ɗen. Kala ƴiiƴan yaltuɗan o ndaaro ina bon, an ko fiilayeeru, an wonaa fiilayeeru, an ko fiilayeeru, an wonaa fiilayeeru. Haa balɗe makko ɗen timma, o looto o juula. Tati, sonnaajo on o annda ko hontuma o fuɗɗoto, o annda ko hontuma o lannata. O senndindira hakkunde ƴiiƴe ɗen kadi. Oɗo ko honno gerdata? Ko o ƴettu ko sonnaaɓe ɓurɓe ɗuuɗde kon fiilotoo kon, ɗum ko balɗe 6 ma balɗe 7. Ka ɗen ɗon timmi wo, taw considère ko woni e artoyde yeeso ton ko yo looto o juula. Ɗo on gasi. Jooni non, si ɗum no feewi, ko honɗum woni ñaawoore non o sonnaajo wonɗo heɓude ɗan ƴiiƴan ɗo? Go'o, wo ñaawoore oɗo ko ñaawoore sonnaajo laaɓuɗo pos. O tuunaa dey, wano wa wonɗo e fiilaade, o tuunaa kadi wano wa sonnaajo jibinɗo kadi. Ñaawoore makko nden o juulay. Ɗan ƴiiƴan ɗo haɗataa mo juulugol. O hooray, ɗan ɗo kay ɗan haɗataa mo hoorugol. Si tawii hara ko ƴiiƴan honɗum, selbuɗan, boɗejan, ɗan alaa e ukkaade. O wangoto ka suudu Kaaba. O ufinoto kadi ka juulirde. O memay Alqur'aana, o janngay Alqur'aana. O wonay kadi ka nder juulirde kon, kala denndaangal dewe ɗen fop haray no daganii mo. Haray no sellana mo kadi kanko e moodi makko ka ɓe renda kadi. Ɗum ɗo fop haray hino sellana mo, ko kontaaɗo haray ko o laaɓuɗo. Ko piiji ndan tun haray o haani waɗugol. Go'o, ko o haani waɗugol kon, ko lootagol ngol saanga kal nde wootere. Mo waawi lootagol e nder ñallal ngal lootande wootere. Maa ɗum ɗiɗi on kadi, ko honɗum kadi hino waɗɗii mo kanko ko obligatoire chaque waqutu haray ko bee o salligo. O innataa miɗo salliginoo, salligi an on o bonaari. Fii honɗum ƴiiƴan ɗan hino jokkondiri. Ɗon on jooni haray ko honɗum waɗɗii mo, nde waqutu heewi wo haray ko bee o salligo. Wo tati, si tawii kadi o faalaama kadi salliganagol waqutu on, haray no waɗɗii mo yahugol taw itta batte ƴiiƴan ɗan ka awra makko. Ɗiɗi, o ɗaɓɓa kadi koton maa kala ko nantata e muuɗum, o waɗa e makko haa o fitta, haa yoora kes, o laɓɓinoo haa moƴƴa. Après non, tawi hannde kadi o salligo. Ɗum ɗo haray sonnaajo on haani waɗugol. Nayi on e sakkitoron kun hino sellanamo ka o hawtindira hakkunde waqtuuji ɗin. Ɗo sar hen ɗo seeɗa. Ƴiiƴan ɗan hiɗan jokkondiri. Karamokooɓe ɓen haray hannde kadi fii yo looto ka hoynangol mo lootagol ngol. Au lieu yo looto waqtu be waqtu nde wootere, ɗon haray o loototo nde laabi jowi e nder ñallal ngal, ɓe waɗani mo nde laabi tati e nder ñallal ngal. Bi ma'ana, o looto so o fini ado o juulude subaka, lootande wootere. Lootande ɗiɗaɓere nden, o looto o hawtindira hakkunde fana e alansara. Ɓay hara ƴiiƴan ɗan no arde e makko. Soit o looto ka fana, o juula fana tun, o gayna, o watta ɗon alansara. Ɗum no sellana mo. O sonnaajo jogiiɗo ɗo, hara ƴiiƴan no jokkondiri, no ara tun e makko. Maa ɗum ka fana o hettaaki, o acca fana on haa ka alansara. Oɗo no sellama, o looto ɗon kande wootere, o juula. Maa o hawtindira ɗi hakkunde net, fana on feƴƴi seeɗa, alansara on hewtaari seeɗa, o juula ɗi ɗon, no sellana o sonnaajo ɗo. Lootande tataɓere nden, o hawtindiroya hakkunde futuro on e geeƴe ɗen. O juula futuro tun, o watta geeƴe. Ɓay himo anndi ƴiiƴan ɗan aray fewndo ɗon, o lootike, o laɓɓinike haa moƴƴi, o juula futuro on tun, o watta geeƴe. No sellana mo. Maa ɗum ka fewndo futuro weeɓanaa mo. O acca futuro on haa ka geeƴe, o looto haa moƴƴa, o salligo, o juula futuro on, o watta geeƴe. Ɗo haray kanko o heɓi lootanɗe tati e nder ñallal ngal, haray sabu nawnaare nden. Ad-darurat tubihul mahzurat. Oɗo ɓay haray ko alhaali, oɗo sellanii mo ka o hawtindirara wano wani. Mi fillito, o waɗa lootande nden wootere fii subaka on, ɓay subaka on kafida e ɗiya waqtuuji luttuɗi. Amma non fana e alansara on hino kafi, o waɗa lootande wootere, o juula fana o watta alansara, ma o acca fana on haa ka alansara, hino sellana mo. Ma o juula futuro o watta geeƴe, ma o acca futuro on haa ka geeƴe. Hino sellana mo o waɗa lootande haray wootere. Ɗiɗo ɗiɗi non haray hino sellana o sonnaajo mo Allah jarribori ɗan ƴiiƴan jokkondirɗan ɗo e makko. Sinaa ɗum o sonjoto moƴƴa. Mi toriki Allah kala sonnaajo, mi toriki Allah kala sonnaajo wonɗo e sifa o alhaali ɗo, yo Allah ittan mo ɗum ɗo, jonnita mo cellal ngal. Kono non haray neeniraaɓe tedduɓe, wattanen hakkil moƴƴa e lekkeele wonaaɗe e ƴetteede ɗen. Lekkeele goo ton ko sonjaaɗe woni e waɗde. Lekkeele goo ton ɗe ñawnda e ɗum ɗo, ɗe memminana o ɗum ɗo. Ɗi produit chimique ji fop, ɗi ñawnande goɗɗum, ɗi memminana ma goɗɗum. Haray ko ndaarugol moƴƴa, annda ko honɗum waawata ƴettugol. Na gore am Faatumata ƴetti ɗum tun, min ko Binta, min ete ma ko Aysatu, min kam mi ƴetta sifa muɗum. La, mo bee ko waawi yaadugol e cellal muɗum ngon. No woodi woɓɓe ɗo, si ɓe ƴetti dafal ngal, haray hoore nden ɓutti. No woodi woɓɓe ƴetta dafal ngal tun nde ɓurta. Woɓɓe ara ko honno ibuprofen ɓe ƴettata. Jooni non ya ndaar ko haanan ma kon, ƴetta ɗum non e ko moƴƴan ma kon. Mawɓe ɓe maakay mo inni mooroto ɗi gore mum moori, ɓe fotata sukundu, haray ɓuru hoore hewti, haray koye wattan hakke. Wa akhiran, toɓɓere sakkitoro nden. Karamokooɓe ɓen hiɓe yeddondiri fii alhaali sonnaajo sowiiɗo. Sonnaajo sowiiɗo fiiloto ka fiilotaako? Si sonnaajo sowiiɗo yi'ii ƴiiƴan, ɗan ƴiiƴan non ko honto ɗan naɓetee? Ko fiilayeeru? Kaa ko jargagol? Kaa hara ko ƴiiƴan wonɗan arde ɗen addata ko ka o jibinde? Ko honto ɗan nattertee? Karamokooɓe goo ɓe inni wo kala ƴiiƴan arɗan ɗon kontete ko fiilayeeru. Ɓeeɗa winni o, si sonnaajo no fiilaade, si sonnaajo no sowi, haray o fiilotaako. Ƴiiƴan arayɗan ɗon ɗan, fii honɗum wonɗan ara, ɗan o fiilotonoo ɗan, ko ɗan wona watteede vitamine ji, ko ɗin boobo on woni e ñaamude ka nder rennga. So o jibinaama ɗan hoota ka enɗi dow ko ɗin ɗan o woni e muyinde, wano yewtirnoɗen non. Jooni non karamokooɓe ɓurɓe heewude ɓen, no tawa e maɓɓe Cheikh bin Baz, rahimahullah, kanko ko jiccini o tawti wondema kala ko sonnaajo yi'i ƴiiƴan, saanga ka o sowi ɗon, haray ɗan ƴiiƴan non ko ƴiiƴan bonɗan. Haray ko ƴiiƴan jargagol ɗan ɗan yewɗen fii muɗum ɗo, ɗan lootantaake lonngal, haray ko waɗɗii tun, haray ko salligi. Ko ƴiiƴan bonɗan ɗan non. O inni kanko sonnaajo sowiiɗo fiilotaako fes, kala ƴiiƴan ko o heɓi ɗon ko ƴiiƴan jargagol, ko ƴiiƴan bonɗan. Haray ko ɗum ɗo Cheikh Bun Baz woni ko jiccini, haray enen kadi hiɗen tawta ɗon, yo Allah hawrindin en e sawaaba. Mi torike Rabbul Ibaadi on, yo Allah taw hara sonnaaɓe ɓen faami alhaaliiji maɓɓe ɗin, ka fiilayeeju ɗo, kañum may ka ƴiiƴan jargagol e ka ƴiiƴan ɓesngo fow e muɗum. Mi torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah nafir en, laɓɓina en, laɓɓina en neyniraaɓe meɗen ɓen e banndiraaɓe meɗen ɓen e sonnaaɓe meɗen ɓen, ya rabbal alamin. Haray janngo, si tawi jon janngo jaɓi, ko honɗum yewteten? Toujours ko fii ka laaɓal ɗo. Ko mo Allah jarribori nawnaare, hara o waawataa jogagol bawle ɗen. Bi maana coofe ɗen arday ni tun. Hay si mo salligi ɗe yaltay, o yiɗi, o yiɗa. En yewtay ko honno wonta ñaawoore makko ka diina. E mo Allah jarribori kadi ittugol hendu. O yiɗi, o yiɗa, haray puyte ɗen hino ara tun, no jokkondiri. En yewtay oɗo kay ko honno wonta alhaali makko e ñaawoore makko ka diina, inchallah. Ko honɗum Lislaam o wi'i oɗo. Si tawi jon janngo jaɓi, hara ko ɗum hilni ɗen. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.